weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to toro law bosaya damga lowre ngenara gorgola gidimaha nyamanari ba fata dingiraya kon waktu yoni hato jombuko kame masina hato nyoro ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal service national de d'hygiène ɓe kolliti wonande bactérie ne tawe e ligimaji demaɗi toon to zone ñaya to leydi Mauritanie catal tambingal ko fate banggue alimentaire leydi ndi ɓe garti e heñade no feewi ko fate banggue wallide ɓena ngakkaɓe yoga e guura taweteɓe e ndera leydi nde to leydi Mali lebbi jeetati ko are lefol laamu woni ba ndaw hankima ko goo joɗoɗale mouvement M5 RFP ɓen yidde mumen ko gouvernement nde derguitte haalaɓa to leydi Gambie kodde nene Abouba ma artanen yogay konguɗi oɗo saaha dawrugol ñaƴirteɗi e ndera leydi ndi to Guinée Bissau gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli kam wedda e kaso caggal nde tuuma ene dirtini ngaalungu toon to leydi Guinée Conakry seppoji gulɗi Diawa bannoɗi toon ha neɗɗo goto wasen fittande mum subaka hande o jaam arti toon taw jeeyi sababu ko haaɗedeɓe Laylatul Qadri kame nafilaji jamma ha fayenma julde korka kabruji men nama naw en ha to Côte d'Ivoire Ghana kame Togo ha fayenma to Cameroun Nigéria kame catal tambingala cellal ɓalli windere kame Afrique ha to Tunisie kame Brésil ha toon to Colombie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy lasrari yanke laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi joguiɗo caɗele dewgal joguiɗo caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele cellal kala no jokkodirɗa e ceerno Djiby Sy ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne yawrani gorko ustoraɗo gorago walla mo ndiyam gorago mum manki ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo joguiɗo kyste walla fibron donkuɗo ɓesnude ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde maw artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno Djiby Sy tawete ko to leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal a netet fayiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy haɗani Mauritanie tan base makko ne tawi toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo saaha mo safrira Allah ɓolo so wona on joguiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal safiyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala e mbaddu junggo e faandu ɗe ballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde jeeɗiɗi duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo yonti kabruji men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba kabruji men ɗemgal pulaar actualité ji ko fate banggue diine hande na yettoɗen koko fate banggue fiilayru woni so tawi debbo yalti julde ceerno Khalid Abdoullahi Sy
assalamu aleykum wa rahmatullah. Namdal men hande ko sifa debbo jaltuɗo njuulo. wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sarr mi wima mbani ba en calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma foof. eyyi namdiɗa hande ko fiileyru fecci ko pecce tati wonande rewɓe fiilotoɓe. debbo mo ganduɗa ko joni o fuɗɗoto fiilade e debbo mo ganduɗa o jañi aada makko o fiilima o fiiltima laabi jonɗi e debbo mo ganduɗa ko cowiɗo onne ene yiye ƴiƴam. goto fof ko ñawore mum bangi. debbo piilotoɗo joni o ko joni o fuɗɗoto fiilade ko cukalel, kanko o ala aada, so fiilima tan yo wattu hakkille ƴiƴam makko, kala ɗo darti o lootoyo o watta julde. yo faam noon kala ko juuti kam ɓennata balɗe 15 ɗo darti foof noon ko ɗon o loototo o juula. mo ganduɗa ene jogui aada, fiilima fiiltima on jogui ko aada makko. sen koddiri ko balɗe 5 woni aada makko. so tawi o yi ƴiƴam, so ari ha balɗe 5 dartima yo lootoyo o juula. so tawi dartaki yo ɓeydu hen balɗe 3. so tawi balɗe 3 ɗe o ɓeydi hen ɗe, ƴiƴam makko dartima o lootoyo o juula. so ƴiƴam makko dartakine kanko o lootoyto o juula. o ɓeydata ko ɓuuri balɗe 3 e aada makko. aada makko noon eggi balɗe 3 e balɗe 5 ko balɗe 6. aada makko faati balɗe 6. e laawol gongol so tawi ƴiƴam makko ari ha 5 ɗo darima yo lootoyo o juula. so daraki yo yaha balɗe 6 ɗe. so darima aha, so daraki e balɗe 6 he kadi yo ɓeydu balɗe 3 goɗɗe. hay so ƴiƴam dartaki kadi o daroto e balɗe 3 kanko o watta julde caggal nde o looti. ko ni tan o waɗata balɗe 3 o ɓeydata laawol foof haw yettoyo balɗe 15. so yettima balɗe 15 noon hankadin ƴiƴam ala ɓeydima. fiiloyru ko heewi hen ko balɗe 15 haadi. so tawi noon ko debbo cowiɗo o, so tawi hakkude lebbi 3 e lebbi 6 ɗo kala nde o yiiɗo ƴiƴam o rokkama ko heewi hen ko balɗe 20, balɗe 15 hay balɗe 20. so ƴiƴam dartima e balɗe 2 he ko ɗon o wattata julde. so dartaki yo yaha balɗe 20. so tawi noon tuggi lebbi 6 ɗi ha lebbi 9 ko ɗo o yi ƴiƴam o rokkama balɗe 20 ha balɗe 25 o juulata, ɓennata ɗon noon. kono kala ɗo ƴiƴam darti kadi alay saago o lootoyo o juula e tongere raɓɓere tan nde wonno ene heewi. ko wona ɗum ko gonoji sababu longal ngal. kono haade ɗum noon kanko piiliɗo o, so tawi ko makka o wangota ko suudu kaaba, so tawi ko deftere qur'ana o mimirta jungo makko, o natata jamaɗo Allah rewete, o juulata o hoorata. kono noon korka ka koko yoɓoyte, julde nde noon yoɓotaki. jangude mo qur'ana noon ina dagi taw o memata deftere. ɓayde kay o huuli woto yejjidde ko renno e qur'ana walla o woni koye jangguinde ene dagi. kono noon daganakimo hakkude makko e joom galle makko e jettodira. joom galle makko fotani yettade tuggi wuddu makko ha yetti koppi makko ha o looto o laaɓa o looto. ɗum ɗo woni ko haɗanamo kanko wonde joguiɗo ƴiƴam fiileyru. so ɗum ɓenni baɗɗinoji longal makko kanko debbo ene jeeya hen renduɗo e joom galle makko. hay sinno ni o tellinani o dañani ko wiyete maniyu ene waɗɗimo lootade so rende joom galle makko. so ɗum ɓenni kadi dañje mo maniyu taw o rendani e joom galle makko ko wayno pijju tan ɓe jettodirani to banggue gondigu o dañi hen maniyu, ɗum waɗɗini longal makko. walla ni o hoyɗa jamma o yaltina maniyu, walla o daña fiileyru, walla o daña ƴiƴam ɓesgu. ɗum ɗo fof ko hunde waɗɗinore longal wonandemo kanko debbo o e tongere raɓɓere gam sa awne faadi. oɗon jarlo oɗon jaafo ma en jokkoye golle inchallahu taala. ko musidɗo moon guiɗo moon Khalidou Abdoulaye Sy. Seydi Sarr a jarama. ceerno Khalid Abdoulahi Sy, gorko mo sewringo, golle man jooɗi peewi. ma en gartoy e sifa janaba kame longal mum kala so jomiraɗo hoddiri jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woyi wadde kala subaka so huccide ɓesguji leydi ndi andinaɓe oɗo hen mborosa ɗo yarata e nder leydi ndi 1313 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko 43 yimɓe 10 ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw kene fotonde 33 neɗɗo ko raɓaɓe anda ka raɓɓi ɗumen. 31 celli koti galleji mumen yimɓe 10 ma ballita e fofando yimɓe ɗiɗo hanki mbasi hen a pittali mumen tambiɓe nden ka e kisal ko fata banggue laabal gueɗe ñamateɗe
ɓe kolliti wonande ko fate bangue lugmaji demetteɗi e nder région mo Thiès kame Dakar ha fenma Louga kala e nder zone Niayo e hoori muɗum koko waɗi bactérie woni koko naati hen mborosaji ɗi ganduɗa jeeyi sababu son testima ɗiɗo hen dumunaji kala ko wayno deedi musoji dogoji kame Touré ene heewi e nder région mo Dakar ha fenma Thiès kame Louga kala jeeyi sababu noon ko bactérie naji nadde e nder ɗiɗon lugumaji ha tenti ko wayno salade kam e nana kala taw holliri ɗum ko gardiɗo oɗon fannu biyeteɗo Maymouna Sow ka ɓe kolliri oɗo saha kala mone hutoroɗen gueɗe alay saago kam kebbina hutorade ndiyam no fewi ɗam ndiyam kadi taw ganduɗa ɗam ɗon ndiyam aɗa wawa lawƴi ɗum ha laaɓa sifti noon so tawi tan lugumaji mbaɗi ko wayno bactérine ha tenti ko wayno salade kame kakoli kala walla ko wayno nana ene boni no fewi e on gonduɗo festo foy goto ko wonata e dow hoore ha joni koye Sénégal keddorɗen ma en garte oɗo hen suka Sénégal najo jaggaɗo toon to leydi France woni biyeteɗo Mamadou Sy jarowo e duuɓi nogas e jeeɗiɗi taw ko kañum tuuma ene yooɓi fittandu joom suudu mum biyeteɗo Habisi ɗum noon wanno ko ñande jamma tati ene joofi nayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum noon ko caggal nde o hocci téléphone makko o noddi Sammu nogas e jeetati Sammu 28 o holliri wonde joom suudu makko nana leeli fofata way kono won gorko janɗo e mum walla ni tan won janɗo e mum fi ɗum dogi yeehi kanko noon caggal nde ɓen gaari tawi ko debbo dillata caggal nde o jooɗi e yeeso ɓen loskoɓe o holliti debbo jippinoma to parking to faade to auto mum fewnoyde dossier ji mum walla fewnoyde kayitaji mum gam heɓade janggo yaade golle eɗen gandi woni yimɓe ɗaccata ko ha jamma deeƴa jaaha pewnoya dossier ji golle mumen caggal nodde debbo ɓooyi no fewi ko nden o jippude ɓinguel mabɓe tokko ceela jarwele jonte ko ngela caggal noon o tawi debbo ne leeli o ƴeewi noon nde wonde o noddi wonande ɓen hettuɓe oɗona fannu kono noon haala makko ka ɗeɓani gomƴinde ɗum ɓen loskoɓe kame procureur kala ɗum jeeyi sababu waɗa sa o waɗama garde à vue caggal loskoji ɓurɗi yawde jokke hen to leydi Sénégal keddana joni sukaɓe finoɓe to Kirmansara mbaɗi fedde mumen mouvement moɓe inniri sama jafuɗona mouvement mo idiri Samson Samson ɗo dëkk noon kadi on mouvement moɓe inniri sama onde dëkk ɗum noon ko daranade gendi mum woni daranade legal mum taw ganduɗa oɗon mouvement moɓe inniri sunu dëkk woni sama sunu dëkk jafuɗona on mouvement e wondi e kalfinade konngol mabɓe biteɗo Papa Gorgui Man ɓe kolliti yiddeɓe ko daranade legal mabɓe Aynou Mady woni cité Aynou Mady ne tawe nder Kirmansar gam teskede oɗo saaha rewɓe yeeyoɓe koye mumen ene kewi no fewi e legal ngal tene ɓe cuuɗata ko ni koye booliɓe daroto gam ɓittodiral autoji no fewi kono ne kadi gam biftotoɓe sakuji janani e téléphone ngaji janani e hewde ɗumen e legal ngal kala kadi wona ɗum to cawdiɗa kala ko jeere yimɓe ne jeeya e kala banggueji ha tenti ɓen wiyeteɓe marchand ambulant en woni woni Jula Balabel en ene kewi ha ɓurti caggal nde ɓe eri maire o ala ko gasi ɓe pelliti kamɓene daranade legal mabɓe beele legal mabɓe ne ɓuura garɗude e leɗe kala ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte Serigne Mountaga woni khalifa général mo Mouride hokkiri gam kado lewru korka ndu oto garɗuɗo no fewi taw ko almami juma mo wuuro Touba beele kadi wawa jokkude golle muɗuma ha joni koye Sénégal keddoɗen gartaten koye Lamine Diaka gorko Sénégal najo ñawanoɗo toon to leydi France wonno ko nogas lewru septembre e nder hitande mayde nde ɗum noon taƴano ko duuɓi nayyi ene wonde amande haalis kewɗo no fewi hen duuɓi ɗiɗi koye kaso ferme keddiɗi noon koye nden ka Bowal sifti noon kanko wonno gardinoɗo ko fate banggue athlétisme woni rewɓe doggoɓe ene ndiwa ɗum noon caggal nde o tuuma hen ko fate banggue mbuñari mawdi no fewi ko wona ɗum ko noon ɗiɗo dumunaji kala koye ñawore makko wonano ñalawma heccanke o heeɓi passeport makko ɓoyata ma o artu e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗena dadiɓe ɓe hinde faggudu woni tan dadiɓe ɓe faggudu woni douanier ɓe yidde mumen oɗo saaha mo gonɗen ko momtude kala kene wiye dognoɓe poɗɗe e leɗɗe kala ɗe ndewani lawol jeeyi sababu ñande jamma nayyi e ñande jamma tati ne joofi nayya nduɗo hen lewru ɓe jaggi toon to Mbour ha ferma to Kaolack kala ujunere temedde jeegom e capanɗe joyyi kilo
taw ko huɗo bonko ko ne hen kadi fo biyeji taw ko koppreji euro ne hen kadi fo médicament ɗum noon kala ɓe teɓima ɗum gam teskede oɗo saha mo gonen dognoɓe huuɗo bonko ene keewi e nder leydi sénégal sen giwi to sénégal paɗen ko ton to mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli ujunere e temedere e capanɗe jeetate jeeɗiɗo woni ƴewdaɓe so tawi ngala oɗo henna boros tawane jogui oɗo henna boros ko capanɗe tato e nayo ɓen capanɗe tato e nayo selli kene wona sappo e jeeɗiɗo neɗɗo gam teskede ɗo samu gone leydi mauritanie ko raɓate ko ɓuuri hewde e ko sellata ko caggal dumunnaji jawtuɗi ko sellatno ko ɓuuri hewde e ko raɓate ko ha joni koye mauritanie keddoɗen ma en kaali jillu woni commandant lieutenant général armé barkhane mo leydi france yillima to leydi mauritanie caggal nde o joɗodi e hoorejo leydi mauritanie o joɗodima kadi état majeur armé leydi ndi o joɗodima noon ha ñalawma hande aljuma o woni jagorɗo kalfinaɗo koni yankagal leydi ndi ɗum noon ko yewtere toɓɓere yanje jokkodiral hakkude koninkoɓe leydi france kame koninkoɓe leydi mauritanie guilay heblo ha e ɓamtare ƴellitagol ko fati e banggue koninkoɓe leydi mauritanie to mauritanie kederen ha joni gartaten koye tana musɗo baɗɗo to mauritanie tawariɓe kolliti wonande gorko jaranoɗo e duuɓi capanɗe nayyi kam tawa ene welta e suudu muɗum e ballal ɓoggol ɗum noon ko ɓoggol rewdaɗon nde haɓɓi e dande mum haɓɓi tigui e wonande e dow bildi suudu walla haɓɓi tan e suudu muɗum tawane welta taw kadi tawane welta to leggal dubayi noon ne tawa e nder tujunin oɗo saha noon ɓandu makko leskoji luggine mbaɗe hen e sahara ko jaydi wiite noon ɓe kolliti wonande artiste goto jimowo biteɗo mohammed wuldu sidi kam tigui poñarda wara ɗum noon ko ñalawma hanki o toon to nokshat waɗɗani galle muɗum kono ɗo ɗo gonɗen baɗɗogal baɗal suwa taw andede ma en garto e oɗon kabaru ha joni ko toon to mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo ñeñal kame pinal joɗodima e ɓen windi yankoɓe woni walliftoɓe defte taw kadi ganduɗa ko mauritanie naɓe nunɗuɓe gonɗuɓe taw kadi ganduɗa ko hollirɓe mbadi peewala o dañi joɗodade e mabɓe gam tafde goomu wonande windi yankoɓe walliftoɓe defte ha ɓuura kadi garɗude e nder leydi mauritanie kala joni toon to mauritanie keddoɗen catal tambigal nden kako fate banggue gueɗe alimentaire ñameteɗe leydi mauritanie caggal nde cimtol yalti wonande e nder leydi to toon to heegue ene tawi toon yimɓe hewɓe ne ngakka toon guura jeeyi sababu ɗo samugoɗen hoore jagode leydi mauritanie kamɓe ngal ɗon catal ko ɓuuri yawde yaccade ko ummanade on région haɓade kala ko ene wiye ngakkugol guura e nder leydi mauritanie kala ha joni toon to mauritanie keddoɗen ma en gatte jonde hakkude hoorejo jagorɗo leydi mauritanie kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no feewi kono kadi kanko hoore jagorɗo o holliti addimo toon ko yettinde ɓatake gonɗo ɓatake hoorejo leydi mauritanie jafuɗon gam oɗo saha wiide jagorɗe kala nde ɓattitto ɓiɓɓe leydi ndi ha moni kala tina hoore mum yiito hoore mum e golleteɗe e nder leydi ndi kala ɓe garti kadi ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kam e jawɗele mumen kala gam teskede jonte jawtuɗe kala mauritanie ene wuuli jaw ha tente lamorgo ngo a suusa jogade téléphone woni waktuji kadi a wawatani yaade pottata tan koye groupe joguiɓe laaɓe kame jasiji ala kala koɓe kori wadde e ma elle ndenka e kisal ala e nder leydi ndi kanko jagorɗone cagga kanko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu e nder konngoli makko holliti oɗo saha kankone mawo darde tindelal gam haɓade yoga e penale takketeɗe ko fati e banggue gollorgal makko gam wiyede won e dumbateɓe taw ko naggaɓe bandiji mawɗi ɗaccite jeeya kadi mbaɗoya gueɗe ɗe aada yarani ha joni toon to mauritanie keddorɗen société minérale taw ganduɗa ko campagne kam tigui waɗi balle payidine no fewi rokkirde ndiyam caggal teskinde wonande yoga e nokkuji tawiteɗe nder mauritanie ha tenti so tawi nguleki ari diƴƴe ne kewi mankude toon no fewi ko wayno chakkata e ko wayno tasiyata ha fayenma toon to tigreta ɓe dokkiri kene fotta wonde capanɗe tati tonnes ndiyam tene kadi ɓe kolliti haɗande nden koɓe jokkoɓe wallide ɓiɓɓe leydi ndi kala gardiɗo catal tambigal ko fate banggue kuɓɓam leydi ndi woni Somaleka yaltini konnguɗi muɗum o holliti wonande ngal ɗon catal kene fotta wonde wonande ngal ɗon gollorgal duuɓi jawtuɗi waasi kene fotta wonde
milliard to ngada ko kopreje dollar jeyi sababu non ko tawi no jogirani wona hunde moƴƴude no fewi duuɓi jewtuɗi way tan kono ñingde laamu yawtungo ni o holliri kadi wonande ngal ɗon gollorgal ngal waasi million ngaji jonɗi no fewi ke wona temedde million kopreje dollar taw jeyi sababu ko gération no gérirani taw wona hunde moƴƴude no fewi ko wona ɗum ko kadi ɓen ƴettaɓe ene gollo e ngal ɗon gollorgal capanɗe jeeɗiɗi e kala temedere wonani heblaɓe ko fati e banggue oɗon fannu wi cheikh wuldu abdallah taw ko gardiɗo wonande gollorgal bittengal somleka to Mauritanie kedana joni gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh al Qazwani caggal nde sarɗi yankoɓe goomu sarɗi yankoɓe rewintoɓe ko fare banggue dossier ji makko nde gaddanimo kayitol plainte taw ganduɗa ko tribunal toon to tawrata zeyne wonno tima ɗum ñalawma hanki o ɗum ko caggal nde huccodirno e jeune Afrique o yaltini toon konngoli makko kanko oɗon gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie gam wiidemo wonande oɗon goomu sarɗi yankoɓe toɗɗaɗo yo rewindo pele laamu makko woni tan duuɓi sappo ɗi waɗi leffol laamu ɗi ɓen ko buñade ha teddi hanki noon o fewniti haala makko toon to tribunal e wiide hujji yanke makko sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gila tan ba ndaw ari e leffol laamu kene fota wonde lebbi jeetati konngol woni goo jooɗodade e mouvement biyeteɗo M5 RFP woni tan hanki ɓe dañi jooɗodade yewtere ko fate banggue dawrugol kam e gurdam leydi Mali oɗo saaha mo gondena o ndeɗon fedde witende M5 ɓe kolliti oɗo saaha yidde ɓe tigui rigui ko gouvernement transition nde wawata dirguitede ha laaɓa saabu wona gouvernement celluɗo wona gouvernement bawɗo yaltinde leydi Mali e caɗele wona gouvernement kadi gollotoɗo golle kamɓe ɗe ɓe jiiɗani ɓiɓɓe leydi ndi kala toon to Mali kedana joni banque atlantique oɗo saaha mo gonen ñiɓi takke mum e nder leydi Mali ngam wallide fiile mo borde karité usine garɗuɗo wonande moɓe mbaɗi toon taw usine o kadi ko wadde gueɗe golleteɗe hen ɗe kala watta ɗum gueɗe jonɗi no fewi ko fate banggue wattude ndiɗon mbadiji goɗɗiɗi ene mbawa sertude beele kadi wawde ƴellidde kala ke ene wiye fiile borde karité e nder leydi ndi kala jeeyi sababu ɓe jaltini kene fotta wonde milliard uji ɗiɗi temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi e joyyi milliard taw ganduɗa koye koppareje milliard uji ɗiɗi piccala temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi e joyyi taw ganduɗa ko ɗum woni koɓe jaltini ngam wadde e ngal ɗon gollorgal on usine mo ganduɗa omo fota wawde yaltinde 14 ujunere ton taw ganduɗa ko kala hitande omo fota wawde yaltinde ngaalu makko taw ganduɗa ko 16 piccala 7 million kopreje dollar ma won hedde kene fota wonde milliard uji 9 piccala ɗiɗi taw ganduɗa koye kopreje franc CFA ma gollin yonɓe no fewi joni ko toon to Mali keddorɗen yimɓe mbawa yaade gaga hen hebloji godani jeeyi sababu projet maison digital mo Mali taw ganduɗa darna ko guila hitande ujunnaje ɗe nogasa taw kadi woni gardiɗo ɗum ko biyeteɗo Coulibaly Hawa Diallo ɓe kolliti hande ɓe kebli kene fotta wonde capanɗe 32 debbo e nder lebbi tati ɗum noon waɗi ko toon to Sabali Bogo gon heblo noon ko heblo garɗo ngono fewi taw kadi ɓe keeɓi kayitaji mabɓe seedan foguji mabɓe kala ɓe jiiɗi yaade e windere nde kala kayitaji mabɓe ne newanaɓe yaade taw kadi ganduɗa kala gollorgal ngal ɓe jiiɗi gollade ene newanaɓe ko ɗum woni ko wallata hande rendo ngo no fewi ko fata banggue heblude sukaɓe rewɓe kame rewɓe worɓe kala nde moni kala dañata meccal taw meccal ngal kadi ne heptinaɗo jomum wawi yaade kala e windere nde ɗen mecce noon ko ɓe mbawi ñootol kame morol e nder lebbi tati kala sifa ñootol ngol kolludaɓe aɓe mbawi oɗo saaha mo gonɗena toon to Mali keddoren ha joni ma en kal ko fate banggue derguitagol carriére kaaƴe cewɗe ɗum noon waɗi ko toon to Kulikoro caggal nde maire o hanno ittugol kaaƴe e nder carriére uji tawite toon to Kulikoro guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi 19 kono noon hewɓe hen natti yiide mayde jiyata tan ko kaalis jeeyi sababu kamɓe ɓen nawnoɓe ben mabɓe aɓe kela oɗon carriére aɓe carsa kaaƴe ko ɗon tigui derguiti hayre mawde wonnode dow yen e mabɓe hen goto wasi fittano mum ɗiɗo heewan gañima gañande musen fewi ne tawi to hôpital mo Kulikoro goto kulol ƴetti ɗum ha ganduɗa ɗeeɓi e wencitade seeɗa sittina moɓodiral gollotoɓe
to hôpital mo Gabriel Touré ɗum noon ko ñalawma hanke hande kala ɓe kolli koɓe jokkoɓe oɗon sitin gam hollirde ɓe mette mabɓe faade laamu leydi Mali ɗum noon ko caggala de directeur général mabɓe biyeteɗo Abdoulaye Sanogo itta on directeur mo ganduɗa moƴƴo e mabɓe moƴƴuɗo e mabɓe moɓe gollodirta itta taw ganduɗa koye batu jagorde bannoɗo heccanki itta hen goɗɗo toɗɗa ɗon biyeteɗo lieutenant colonel Moussa Sidibé ko on tigui toɗɗa ɗon woni kesso garɗo woni directeur hôpital général mo Gabriel Touré ɓe kolliti kamɓe on ɓe cohlani on ɓe cohli ko gonnoɗo directeur mabɓe tene golle mabɓe moƴƴi ɓe ganda holko ittira tene kadi yiraka hay ayiba goto so wona laamu ngu artiri on ɓe ɗaccata hofgoji mabɓe ɓe gustu kala ko ene wiya golle mabɓe ɗe ɓe gollata sengi wi to leydi Mali paɗena ko toon to leydi Guinée ɗeɗo dumum paɗen ko toon to leydi Gambie jaafoɗon to leydi Gambie ɗiɗo dumunnaji kala woni toon ko konnguɗi tolnodiral ko fati e banggue dawrugol koddanen Abouba caggal haaldemo ɗiɗo konguɗi ɗeɗo balɗe de hoorejo leydi ndi président Adama Barrow widemo tan sungoji paaɗen ñande 4 lewru décembre ɗo e nder leydi men Gambie de so tawi ko mayde gacce kanko ko mayde nde o suɓoto ene wayno tan de ɓeɗo ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe e yoga e joguiɓe pelle jamburiyankoje nanirani ɗum jaam ɓe mbi tan tan ko hoorejo leydi de fotani saktude ɗin konguɗi ɗum saabini ha jaborgal kalfinagal ko fati humpito e walle joguiɗo konngol laamu ngol Ibrahima Silla o yaltita gam huccodirde e jaydenkoɓe gam jabade ɗin konguɗi o holliri tan de hoorejo leydi ndi haali ɗum koye ɗemgal anglais te sa firti ɗum e ɗemgal cedde de ɗeɓat teddude e noppi hettiyankoɓe tene kadi ko hoorejo leydi ndi haali ko président Adama Barrow hay darala ko yi hen caɗele saabu ɗum woni tan koye sellinde ɓeɗo ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe landa wiiteɗo NPP taw ko landama ko wawde sellindeɓe e sembindeɓe kadi e wideɓe kadi ɗiɗo sungoji ɗi paaɗen hay goto mabɓe wata jagguir ɗum cakan nde tawno so tawi neɗɗo noon ene yaaha haare hunde kala ene wayno a joguitto nde tawno wonɓe poɗodirta kanko jaborgal ngal o riwti ɗin konguɗi ɗe ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe mbi hoorejo leydi ndi fotani haalduma tan ko kanum ardi fofof kono de ko woni yesotete daɗani te guite koddanena Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba Weltare TV to Serekunda sen giwi toon to leydi Gambie koto Guinée Bissau paɗena Guinée Bissau gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓali biyeteɗo Antonio kam tigui wedda e kaso caggal waktuji jondi nde o joɗodi e ɓen loskoɓe kene fotta wonde 100 million ɗo o dirtinno nde o wonno jagorɗo to Guinée Conakry balɗe ɗiɗi gulɗe jawton to Kirwan ha faynma nder leydi ndi kala kanka kame Conakry ɗum ko caggal nde laamu ngu holliri wonande oɗo saama goɗen kala kene wiye jumaji e jamaji kala guddama ha tiiɗi nafilaji kaɗama laylatul qadri wattake julde korka moɓodirtake goto kala yo wat ɗum e galle mum ɗin konngudi noon mettini ɗum wonande sukaɓe finoɓe e nder yoga e leydi ndi kala ceppi seppoji mawɗi ha ganda étudiant goto wasi hen fittande muɗum ko wona ɗum ko gorko biyeteɗo Alhaji Fodé Camara toon to Kirwana waɗi haalande mum e rimande jaam duumiɗo artata nde yimɓe mbawata ɗaccuɗin seppoji kala kono teskama subaka hande aljuma o gueɗe ɗe kala puɗɗima rewde lawola sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗina jillu jagorɗo beldal kame kaldigal mo leydi Burkina Faso yettima toon to Abidjan guila tan balle ɗiɗi woni Zéphrin Diabré ɗum noon dañi joɗodade e nando makko jagorɗo mo leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo ko fawi banggue kaldigal kame beldal caggal mo o joɗodima e hoorejo leydi Côte d'Ivoire woni Alassane Dramani Ouattara ñalawma hanki o joɗodima e gonnoɗo hoorejo leydi Burkina Faso woni Blaise Compaoré kono haɗo ɗo gonɗena anda kata holko ɓe kaldi kono kam ko koyɗe jaam o yiiɗi yaade beele jaam duumiɗo ene wawa artude kaldigal hakkude dawriyankoɓe leydi Burkina kam e neɗɗo mumen kala ma ene tawi e nder région mo Tompik e nder leydi ndi tonne kadi gila tan ɗeɗo hen balɗe kala ko pelɓodiral musgal wonno toon ɗum ko caggal taximan goto feeri sukaɓe tato ha en gotel wasi en fittande mum heddiɓe ne tawi cuuɗi safara jeyino sababu sukaɓe hewɓe mbaɗin toon filmitare mumen ha ganda keeli toon woni taxi ji kewɗi oɗo ñalawma hande taximanuji kañumen natani greffe dongnata autoji mumen kono police nana doga hen koyɗe jaam to Gana ko hawni ko ɗum waɗi toon to Gana debbo goto
kam tigi wiri joom galle mum yamiri caggal joom galle makko yalti aduna yo wirnide e ndin boddi finnode joom galle makko ha jeyi sababu gorko o yalti aduna gorko non kam tigi nehno ngol ɗon bajol leydi woni ndiɗon boddi kono e kala saha so dañi yajede ne heewi ƴettude ndin boddi wona filde dande mum ene fijira e ndinan boddi ndin ɗona watini ngaddemo koye hunuko accanimo ha o yalti aduna jeyi sababu debbo o holliri ndin boddi yo ware wadde e nder goski makko kamɓe kala ɓe gubbide to Togo hakkude mum e Benin ɗum yitama toon ken wona cartouche aji jonɗi no feewi temedde jeeɗiɗi ujunere cartouche ɗum woni ko yiita taw iwi ko toon to Benin fayi toon to Togo jagga ko hedde keerol hakkude Togo kam e Ghana kay ka ngada ko kalier daw kay ngada ɗin cartouche aji jata koye calibre 12 oɗo saran loskoji kewɗi nana a jokki hen to Cameroun ko région goto yiita toon kulɓiniɗo no feewi cukalon tokoson kon cuwa taw helli feede yaraɓe duuɓi 13 14 15 16 17 ko ɓeɗe tigui batti tawede e nder cuuɗi ene mbaɗa toon gueɗe ɗe jooɗani no feewi taw kay gaɗa tawi toon kappotaji kewɗi ko wona ɗum ko tawi toon taw gaɗa ko cimmorɗi biyeteɗi sisa ko wona ɗum ko ene wondi e trammola ɗeɗe gueɗe kala tawama toon kono noon gorko jarawo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi jaggama hen hollita tumede ya taw wona on woni baɗowo ɗum juɓɓudi ko ɓen sukaɓe taw ganduɗa ko sukaɓe janggoɓe soɓe jalti école aji maɓe yettade galleji mabɓe payi koye ɗin galleji noon goni koye juuɗe responsable oɗon gorko jarawo e duuɓi capanɗe joyyi capanɗe jeeɗiɗi e joyya sen jeewi to Cameroun Nigéria horejo leydi Guinée Bissau woni Oumar Sissoko e Mbalo waɗi toon jillu mum jillu balɗiɗi hanke hande kala hanki noon wo hirtodima e nanɗo makko woni général Mohamed Buhari ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no feewi jokkodiral hakkude leydi Nigéria kam e Guinée no Guinée yaltirta e caɗele kono kadi wati jarde gen Nigéria kam e CEDEAO kala ko fate duuɓi nogas ɓe dariɓe ha jaam arti toon to Guinée santé aduna ha tenti ko fate banggue bureau taw ganduɗa ko jooɗigo woni tan bureau région organisation de la santé monde e Afrique kala ɓe kolliti kulhuli mabɓe faade Afrique ɗum noon ko caggal nde vaccin ji pewnitéɗi ngakki oɗo saaha mo gonɗen woto raɓo hewde ɓeytade e nder Afrique Tunisie kuulal walla mbiyen Tunisie confinement total moni kala ma heddoye galle mum ɗum woni ko jogori artire toon gam hulede woto mawnine toon julde fayande fuɗɗoto ko ñalawma janggo jeenayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha 19 woni yontere kiɓɓal hay goto yaltata jeereji e jumaji kala koko guddete to Brésil kene fota wonde yimɓe nogas e joyo mbasi pittade ɗum koye opération goto bannoɗo anti drogue toon to Rio de Janeiro ha ganduɗa kene fota wonde teskama sukaɓe hewɓe mbaɗama e nder réseau goto mo ganduɗa koɓe dognoɓe drogue kam e leɗɗe kaɗaɗe jeeyi sababu noon balɗe ɗiɗi police yeehi toon gam haɓade ngal pellodirala jibini kene fota wonde nogas e joyo basto hen pittali men taw ko ɓen dognoɓe ɗiɗon dorokaji to Colombie gouvernement erima jaam e kaldigal kono hande sukaɓe ɗaccani ɗum caggal nde fitinaji mawni toon ɗum ko caggal nde laamu ngu holliti fade banggue fiscal leydi ndi kala ɗum noon ha hande ne addi fitinaji mawɗi no feewi ha ganduɗa kene fonde nogas e jeegom neɗɗo mbasi pittali ɗi hen seppoji kene wona temedere ko fawi neɗɗo gañi men gañande musde no feewi hayso laamu ngu erima haɗa ɗo gonɗen kamɓe e leɓɓe nanani taw ko laamu ngu eri yo kaldigal wota musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri ko musidɗo men Ali Abouba ɗo yeeso de ko musidɗo moon guiɗe moon seydi moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena